ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to lappol palol dande maayo ngol rewayi worgo mayila gambi ba fata dingiraya fallemma ko on waktu yoni hato masina jombu ko kame radio tata Cheikh Oumarula Foutiyou Talla ene jiya en gardede kabaruuji mena to leydi Sénégal Daka mo Madina Gounass hanki jaɓɓima hoorejo leydi ndi ɗono juuli tisubar kam e takkusana kala gam ɓeydude jokkodiral hakkude makko e Daka mo Madina Gounass to leydi Mauritanie délégation giwnoɗo toon to leydi Mali e ɗowgola jagorɗo hakkude leyɗele mo leydi Mali jonde hanki to Nouakchott nandirala darnude catala loskowal ko fate banggue Mauritanie nade warade e nder leydi Mali to leydi Mali yontere wulde jaw hakkude leydi to ko fate banggue wargoji sukaɓe finoɓe nder région mo Meneka yidde mabɓe oɗo saaha ko laamu leydi ndi nde ɓeydata ndenka e kisala colonel Doumbouya to leydi Guinée darni catala oɗo saaha jogorɓe yuɓɓinde ko fate banggue kawguela kuɓeri Afrique hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e joya to leydi Côte d'Ivoire ɗiɗo nanguiraɓe ko fate banggue tajgol e booli taƴanama ñawoje ɓutte no fewi nder leydi ndi goto e mabɓe kala duuɓi nogas e nder kasso kabaruuji mena mana wena toon to Burkina Faso RD Congo Tchad Cameroun kame Gabon ha to Irak fayenma to Russie kame Ukraine musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena musidɓe tedduɓe funnangue hirnangue rewoy worgo sahale ɓaleri jam koye are meɗen jam garɗo e men woni gorel teyya ko haako moƴƴo iwru ko en tokkore di nooro ko haako ko ala rewam ala effet awulnat no gulnowo ata e mum aɗa yara aɗa yiito en hoorema aɗa daña hen cellal maɗa gorel teyya an joguiɗo caɗele AVC joguiɗo caɗele cardiaque joguiɗo caɗele ɗaɗi ɗo ƴiƴam dogata e nder ɗaɗi mum an jaaɗo ha wofɗi joguiɗo caɗele koyɗe joguiɗo caɗele rein jokkodir e gorel teyya sa jokkodir e gorel teyya ma yiito hen hoore maɗa ma safro hen ñabbuji goɗɗi kewɗi ɗimin kalani e gorel teyya hewɓe kolliti gila ɓami yarde gorel teyya won ralfiji goɗɗi cuuɗino e nder mabɓe ɗin kala ɓe jiitima hen koye mabɓe an ɓandu wuloru ɓandu jaaɗoru jottiɗo donkuɗiyade jama e juma ni jokkoyde enɗam jokkodire gorel teyya ko haako moƴƴo ayitaɗen seeɗa ken won hedde feccitande feccere kasuwarga gulna ndiyam ha wula jaw juppa e nder he ɗacca ha ɓuuɓa ha wona mintaji 15 walla mintaji 20 aɗa hutoro ɗum aɗa yara waktu belɗoma kala ma yiiten hoorema an mo nangata taare joguiɗo caɗele sukara kala hutoro gorel teyya sa yiiɗi hebde ko laaɓi e gorel teyya jokkodirta koyɗe ɗe henno tonggode hetto joni jaɓana gorel teyya so tawi koto leydi Sénégal gonɗa jokkodirta koye Mamadou Ngayda mbatta ko 00 221 77 128 23 46 so tawi koto leydi Mauritanie jokkodirta koye Boy Niassa 00 222 47 85 20 96 so tawi koto leydi Côte d'Ivoire ko Hamidou Ba 00 225 01 53 11 51 54 so tawi koto États-Unis de Amérique Abousso Kawral Fouta Business mbatta ko +1 34 77 01 56 77 so tawi koto leydi France ko Harouna Ngayda mbatta ko 00 337 82 33 80 55 so tawi ko site mabɓe internet mbatta ko www.gorelteya.com ɓeɗo tongoɗe lokkuɗen ɗo hen kala leydi ndi gonɗa sayɗi hedden ko laaɓi
jokkondir eɗeɗo henna to ngoode musidɓe tedduɓe jaren korel teyya jiituɗen koye meɗen ko haa ko moƴƴo ko Allah addi ma en kala cellu kettode kabaruuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam ñalle mon musidɓe tedduɓe dewo biira sappo e ɗiɗi mbooy hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase ɗiɗi yonti kumpital min e ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar tokkarallagal Weltaare TV ko musidɗo mon Saydou Abouba garteten koye jillu mawɗo leydi Sénégal Macky Sall toon to Madina Gounass ñalawma hanki o wo yettima toon sanga tisubar ɗon ɗo Madina Gounass ɗo jaɓɓama toon jaɓɓugal payidingal no fewi hawo yetti ɗo dakamo Madina Gounass kankoye ceerno Ahmadou Tijane Ba caggal nde ɓe calmodiri wo salmodiri e dendagal dental julɓe ngal dakamo Madina Gounass ko nden ɓe juuli tisubara nde ɓe gayni julde ɓe duwi ko nden ɓe kuccodiri kadi e dendagal dental ngal dakamo Madina Gounass kala ngam oɗo saaha wadde kaldigala kanko mawɗo leydi noon caggal nde o salmini wo juuri o ñaagui duwa wo holliti ko dental moƴƴal ko dental alliyankagal ngam ɓeyditorade addimo ɗon gila o wonani mawɗo leydi ndi omo aranno ɗon ɗo Daka mo Madina Gounass ha ko woni mawɗo leydi ndi ko so tawi kadi jomiraɗo no rokkimo cellal e hattan e gurdam kala hitande so tawi omo e nder leydi ndi ko garawo Daka mo Madina Gounass ko wona ɗum ko noon ceerno bismi mamamo bismago timmugo no fewi ɗum noon ko caggal nde ceerno wasi wonande kadi sukaɓe nde tinnoto e golle nde tawno yimɓeɓe kala gandira ko yo gollu tene kadi suka yo gollu ɗon ɗo Daka ɗo Madina Gounass ɗo woni ɗon ko golle ceernajo puɗɗuɗo Daka o andi ko golle khalifaɓe diine gandi ko golle ɗum noon yimɓeɓe yo gollu ko golle tan wawi yaltinde neɗɗo e caɗele nde tawno kadi neɗɗo so ala golle ala kala ko wawi wadde goɗɗum so wona hutorade gueɗe goɗɗe gañade walla ni a kaɗade kanko mawɗo leydi ndi noon o ñaguima duwaw timmuɗo kanko khalifa on duwaw noon ko nde jaam arata e nder windere nde kala ha tenti noon toon to leydi Russie kam e leydi Ukraine ko wona ɗum ko kadi nde jaam ɓeydoto dumade e nder leydi Sénégal caggal nde ɓe juuli takkusana ɓe duwi ko nden ɓe duwodiri kanko mawɗo leydi ndi o jokki jillu makko Daka noon ne jokki golle mum ha subaka altina janggo so jomiraɗo haaji altina janggo waɗata balɗe sappo lulnde taw ko lulnde alliyankagal janggude Qur'anil Karima julde annabi o tedduɗo mo jaame kise goni kono ne kadi hebbinde duwuji kame zicruji kala soccude ɓernde mum ha laaɓa itta kala tundi wondi e nder ɓernde mum itta kala bakkad gonɗo ɗon ngam rutto e nder galle mum ene selli ene hiisi ɗum noon ko ñalawma janggo Daka sakatoma en gartoy hen taw koye sawtawol musidɗo meɗen Amadou Samballo ha joni kabaruuji men keddoɗen koye nder leydi Sénégal ñalawma goɗɗo diine hannde ko toon to Tiwawona ɗum noon ko ziyara ɓurɗo mawnude e nder wuuro Tiwawona caggal mawlidin nabi sallllahu alayhi wa sallam ɗum ko caggal nde kamɓe Tiwawona nde ɓe jooɗi duuɓi ɗiɗi ɓe juɓɓinani oɗon ziyara moɓe gowno yuɓɓinde e kala hitande jeeyi sababu noon ndeɗo henna yontere kala hoɓɓe nana giwa e kala banggueji ngam yettade wuuro Tiwawona ñalawma hannde onon woni ziyara o ɗo e kikiɗe oɗo mo gonɗen cérémonie ji ɗi kala puɗɗima ngam haalde ɓuure ziyara o e haalde kadi ɓuure dewal Allah kono ne kadi haalde ɓuure julde annabi o sallllahu alayhi wa sallama ha joni koye Sénégal gartaten koye caɗele teskaɗe ko fate banggue sapeur pompier en woni koninkoɓe faabu caggal nde ɓe jaltini konnguɗi mabɓe caɗele ɗe ɓe dañata wi noon ko commanda Mam Dieyni Ndiaya o holliti wonande e kala saaha ɓe keeɓa caɗele so tawi wonɗo accident waɗi walla won joguiɗo caɗele cardiaque ko fate banggue ɓernde so tawi ɓe gaddi ɗum e cuuɗi safara ɗi ɗin hôpitaux ji keewi wiide ko wonande ɗi keewi ɗum jeeyi sababu ñande udditte wonande boowal ngal hinde stade maître Abdullaahi Wade toon to Diamniadio wonande garde corps hoorejo leydi Turki caggal nde dañi toon
ko fade bange caɗele ɓernde nde ɓe ndodi ɗum ɓe nawi ɗuma hôpital mo ɓe ngari gadi ɗo holliti koko heewi ɗum noon ko caɗele ɗe ɓe jiiɗi oɗo saaha nde safrete ko ɓuuri yawde gatten ko fate bange dawrugol sumgoji taw ko sarɗi yankoji hitande ujunnaji 2022 benno mbokko yakar e yamirore mawɗo leydi sénégal woni Macky Sall ɓe guitti kene foto wonde 176 taw ko neɗɗo jogorɓe ɗewde seteji jirlotoɗi e nder 46 département ji tawiteɗe nder leydi ndi kala ha ɓuura ɓattitade ɓiɓɓe leydi ndi e jarnade ɓiɓɓe leydi ndi kay ko fate banggue sumgoji lokkal jawtuɗi e nder janvier ɓennuɗo ɗo henno ko wona ɗum ko noon kanko mawɗo leydi ndi yiddemo ko nden ɓurata ɓattade ngam heɓanade sumgoji sarɗiyankoji payaɗi ɗo tan e 31 lewru juillet e nder ndeɗo henna hittande koye nder ɗin sumgoji keddotoɗen ɗin sumgoji tijjaɗi 31 lewru juillet kono kadi joƴƴingol ɗiɗon listuji ko 6 ha 8 lewru mai ɗum noon natti woɗɗude no feewi ɗon noon Barthélémy Dias woni maire wuro Dakar yaltini konngudi mum yiddemo oɗo saha ko Khalifa Babacar Sall nde wonata gembiɗo wona gardiɗo yeeso listu taw ganduɗa ko yeewi askan wi mbete ɗuma ma jaɓe walla jaɓetaki ko hay wonde kala ko woni yeeso ene faji guite to Touba tonne kadi ko almudo jelotoɗo jaranoɗo duuɓi sappo nottortoɗo inde be Guèye kam wasi fitta noon ɗum ko caggal nde taximen goto nottortoɗo inde M Ndiaye nde ferimo ɗum noon kamɓe almuɓe koɓe ɗiɗo ɓe gonno ko oto banggue e bolol to leegal biyetegal ñaari pono to Touba nden noon neɗɗo goto noddiɓe ngare ne sadaga aɗa andi almuɓe so wiyama ngare ne sadaga ɓe kewi ko waddude dando nden noon aɓe mbadda dando ngam moni kala heedade yettade beele heeɓa sadaga o ko ɗon noon hen gotel no doguirtini ndeke fecciti lawol ngol hawre taxi on e arano ko ɗon ferimo nde ngel nawa toon to hôpital Matalibul Fawzayni ko toon ngel wasi fittando maggel kanko on chauffeur jarowo duuɓi 29 ne tawi juuɗe dadiɓe ñalawma janggo mawo daro e yeeso procureur mo Diourbel ngam faade toon to cuuɗi niɓɓi woni inde makko ko Aliou Badara Thiam ɓurɗandirede Aykona yimiyanke ngana ɓiɗɗo Amérique najo taw ganduɗa origine mum asli mum ko leydi Sénégal kam tigui nawa yeeso justice américaine taw nawimo toon ko biteɗo Devin Stéphane ɗon noon wonno taw ganduɗa ko fate banggue directeur kala ko fate banggue musique holliti ne rewamo kene fotta wonde milliard uji 2 koppreje franc CFA kene wona million ngaji 4 koppreje dollar hitande ujunnaji 2021 sifti noon Aykon oɗo mo jiiɗa yinno ko wadde cité mawɗo no feewi e nder waydi Sénégal taw woɗɗani bowal ngal jas betema jogor latade walla ala coronavirus no wowi wadde jagorɗo cellal ɓalli leydi ndi kala subaka so huccidde e ɓesguji leydi ndi kala andinaɓe oɗo hen ñaw coronavirus ɗo yarata e nder leydi ndi o holliti ko 1650 woni ƴewdaɓe tawani jogui oɗo hen borosko joyo hen nayo koye nder Dakar hen goto koye Pikine e nder baliye mo Dakar kene wona yimɓe 6 keeɓi cellal mumena neɗɗo goto ne tampi ma wallite e fofandu 51 o saaha ne tawe cuuɗi safara ngam hebde cellal mumena sen wi to leydi Sénégal ko to leydi Mauritanie paɗena to leydi Mauritanie sete malinaɓe giwɗo ñande aljuma nde subaka toon to lamorgo leydi Mali Bamako yaɓande to lamorgo leydi Mauritanie woni Nouakchott taw ko ganduɗa oɗon délégation sete ene hen jagorɗo hakkude leyɗele mo leydi Mali woni ene hen Abdullaahi Joba ganduɗa nden jonde noon hanki waɗi to Mauritanie ngam darnude cetal dendagal hakkude Mali kam ene wondi e Mauritanie ngal cetal noon jogori tigui wonde koto kerol hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe ngam loskoji luggi no feewi ha itta niɓɓere adda leela wala ɗiɗo hen wargoji baɗoji e kala saaha ko fate banggue sukaɓe walla mbiyen ɓesguji Mauritanaɓe finoɓe to kerol hakkude leydi Mali kam e leydi hakkude leydi Mauritanie kam e leydi Mali ɗum noon ngal ɗon nandirala oɗo saaha nandirama ko wona ɗum ko noon gardiɗo landal laamu woni IPR Sidi Mohamed Woldo Talib Amara konngudi makko hanki o holliti wonande on délégation giwɗo toon to leydi Mali
ɓe ngari kono ɓe tawani ɗon jagorɗo hakkunde leyɗele mo leydi Mauritanie o noon koko tawtorino jonde arabeɓe ko fate banggue jagorɗe jaɓɓungal mabɓe noon teskaka no fewi toon to Bowal laaɗi diwoje ngal leydi Mauritanie ko wana ɗum ko kadi teskaka jonde mabɓe hakkunde mabɓe e mawɗo leydi Mauritanie woni Mohamed wuldu Cheikh Al Qazwani teskaka kadi wonande hollirede ni e teleji walla e radio ji ko fati banggue garagal mabɓe so wona ñalawma hanki o walla kikiɗe hanki o hollira ko fate banggue jonde ndeɓe joddino wonande e ɓeena ɓeɓe kaldanno ko fate banggue darnude ngal catal hakkunde leydi Mali kam e leydi Mauritanie keddorɗen koye ɗin seppoji caggal nde ɓe ngari nde dañino seppude ngam yidde barde boli mabɓe hollirde mette ɗe malinaɓe mbaɗata e ɓiɓɓe Mauritanie naɓe ɗin seppoji noon mbaɗi toon to Basigno ɗum ko ñalawma hanki o ɓe mbaɗi ɗin seppoji toon to Basigno ngam hollirde mette mabɓe faade oɗo saaha laamu leydi Mauritanie nde daranto wonande ɓiɓɓe Mauritanie naɓe finoɓe toon to Kerol leydi Mali oɗo saaha teskama e kala saaha pittali mabɓe ne guitte toon ha tenti ko wayno 5 ha 6 jeetati lewru nduɗo hen ndungonɗen yiddeɓe noon ko fate banggue luskoji luggi nde mbatte e nder ɗiɗo hen fannuji ha waɗɓe ngal baɗala mbawa jaggede ndewne lawol gardiɗo landa laamu woni Sidi Mohamed woldu Talib Amara o holliti ɓe guetti délégation timmuɗo no fewi ɓe nawi ɗuma yoga e nder état ji leydi ndi ngam noon yidde ɓattitade ɓiɓɓe leydi ndi e disodirde mabɓe ko fate banggue caɗele gurdam wonande finoɓe e nder leydi ndi kala jagorɗo kotki mo leydi Mauritanie holliti hanki beelema mum nonne kadi faade golle ɗe golli toon to sehli babi ene tawi nder état mo guiɗi maka ɗum noon ko caggal nde laamu ngu hollinno ma watton kene fotto wonde 50 hoɗorde ɗin 50 hoɗorde noon o holliti kanje kala ɗe mahira ko ɓakke wona kala simik yidde noon addude technique kesso oɗo saaha mo gonen ha yimɓeɓe ɓuura wawde rende cellal mumen kam ustude simik yoga e koɗele mumena ɗum noon jeeyi oɗo saaha gueɗe ɗe kala ene ndewi lawol omo jogui hen beelama mawɗo no fewi nde tawno aɓe jogui ganduɗa leydi hinde ɓakke taw ganduɗa ala kala ko ɓurodiri ko fate banggue gueɗe goɗɗe hande biyaɗe ene jaadi e jamanu ɗen gueɗe noon so tawi gardinama ha ɓuuri yuɓɓude ma yimɓe gandu ɗum ɓuuri wonde cellal ɓalli yimɓeɓe kala jagorɗo awo mo leydi Mauritanie sifande hakkude mum e nandu mum jagorɗo awo mo leydi Maroc ɗum noon ko caggala jonde wannode toon to Rabat taw ko jonde wattude jeetaɓire hakkude leydi Mauritanie kam e leydi Maroc nden sifande noon ko nde Maroc ɓeydanta ndenka leydi Mauritanie ko fate banggue rende maaje ɗe wonande ɓen wujjittoɓe liɗɗi wujjotoɓe ene naata e maaje kaɗe leydi Mauritanie ene gawa liɗɗi taw galda e sifande nandiral hakkude laamuji ɗi ɗum noon yiddeɓe ko nden loynande nde duumoto ko wona ɗum ko haɓade kala kene wiye pollution kene e nder maaje ɗe tuundi kene bonna maayo ngo ne haɗa liɗɗi yencude ne bonna maayo ngo kala ko fati e banggue ndenka e kisal hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe kala gardiɗo région mo Nouakchott woni Fatima Abdullaahi Maliki jillu mum fuɗɗima hanki toon to Arabie Saoudite ɗum noon fottita toon ko leyɗele arabeɓe renduɓe leyɗele arabeɓe taw ganduɗa ko lig arab e hoore mum taw kadi ganduɗa ko ardiɓe guure mawɗe woni région ngaji ɗi kawra toon gam yurnitade caɗele viluji mumen kene ɓeyda jokkodirde hakkude ɗeɗon guure ha ɓuura wawde yuɓɓude yaara yeeso ha joni to leydi Mauritanie keddorɗen subaka hanki o aset kene fotto wonde 60 e jeeɗiɗo touriste taw ko wangotoɓe wangiyankoɓe e ceene tule ɗaɗɗe ɗe leydi Mauritanie jettima toon to Attar e wiide wonande kalfinaɗo ko fate banggue nokkuji witto tourisme biyeteɗo Wuldu Sambar wo holliti kene fotto wonde 1,50 wangiyanke woni ko yetti e nder ndeɗo hitande to leydi Mauritanie ɓe ngari koye 16 laana kayen noon wonande arɓe hanki ɓe giwi ko toon to leydi France ɗeɗo gueɗe so ene jokki ko ƴellitare wonande leydi Mauritanie e wiidemo ñaw coronavirus teskama e kala ñalawma ne ɓeydo ustade e nder leydi Mauritanie wi noon ko jagorɗo cellal ɓalli mo leydi Mauritanie kikiɗe hanki o holliti
ujunere e temedde ɗiɗi e tapanɗe tato e jeegomo woni ƴewndaɓe hay goto tawaka ene wondi e ñawo kono ne kadi ñalawma hanki o heccanko e hoore mum hay goto tawaka ene wondi hen yimɓe tato keeɓi cellal mumena kene fotto wonde nogas e jeegomo neɗɗo oɗo saaha ene cafro e nder leydi ndi nogas e jeegomo ne keɓa safara mumena e nder leydi Mauritanie kala. Keɗtode kabaruuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Kabaruuji men ɗemngal pulaar jayde Weltaare TV ne ɓura ɓattitade men e kala saha e kala hojjoma jeyeten ko toon to leydi Mali takkusana jonɗo to radio tata Cheikh Oumar kon takkusana yoni ha to radio liggeya kame radio tare kame pinala ñoro ha to haalirde jabigue kam e kidira FM to leydi Mali jonde haɓade kala kene wiye chimique gollorteɗo ko fati banggue or péage nokkuji gaseteɗi kanŋe catala CEPMA enen kadi e garde gola wonande Oumar Kaba ɓe koli tawtorede jagorɗo taaridi nden jonde noon waɗi koto salle conférence de stade Ouenza Coulibaly toon to Bamako gam haɓade kala kene wiye produit ji batteɗi e maaje ɗe walla ɓen asoɓe kanŋe ene bonna taaridi nde bonna leydi ndi huuɗo fuɗata tene kadi diƴƴe tuƴƴata maaje ɗe kala boni irɗi yarotako ni jawdi ni yimɓe ni remru ala kala ko moƴƴi hen haydara ɗum noon ko cate darnete gam haɓade wonande ɓen yiltoɓe kanŋe produit ji ɗiɓe lawƴirta kanŋe o walla produit ji ɗiɓe jiiloto kanŋe o kala wona hunde moƴƴude e cellal ni yimɓe ni daabeje ni hay taari ndi e hoore mum ɗum noon ɓe kolliti hen darde mabɓe e mette mabɓe mawɗe no feewi ha joni to Mali keddoɗen gartaten ko hakkude leydi Mali kame leydi Mauritanie ɗum ko caggal ñande jeetati nduɗo hen lewru wonande ambassadeur mo leydi Mali jooɗiɗo toon to Nouakchott caggal nde nodda taw noddi ɗum ko jagorɗo mo leydi Mauritanie hakkude leyɗele ko fate banggue laɓɓitinde ha laaɓa jeeyi sababu ɗiɗo hen wargoji batteɗe ɓiɓɓe Mauritanie naɓe taw ganduɗa koye nder leydi Mali e hoore muɗum ɗum jeeyi sababu noon laamu leydi Mali laamu transition woni colonel Assimi Goïta tardani leelani ittude sete timmuɗo gam neldi ɗum toon to leydi Mauritanie on seti noon caggal nde yetti toon waɗi kaldigal dendal hakkude wonande sembeji leyɗele ɗiɗi ɗe kala loskoji luggi no feewi ko fate banggue laɓɓitinde ha laaɓa beele kadi moƴƴitinde jokkodiral hakkude leydi Mauritanie kame leydi Mali siftinde on leydi Mauritanie leydi Mali oɗo dumuna koko udditi lawol ko fate banggue jeeygu wiro mum caggal teskama camion ngaji kewɗi giwino to leydi Mali ne jaɓani to kaggulaɗe mo Nouakchott gam oɗo saaha nawde wiro mum caggal leydi yeeyoyde ɗum tona ɗum noon ngol bolol darigol ngol jogorani herƴude ha tente ɗiɗo hen wargoji batteɗe kala saaha hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe kala yontere yawtunde ñande tan jeenayyi jeeɗiɗi jeenayyi ha fayanma sappo nduɗo hen lewru ko ñalawmaji gulɗi jaw toon to région mo Meneka sukaɓe finoɓe toon hanki kolliti metti mumen no fewi yiddeɓe oɗo saaha konde laamu ngu ɓeydantaɓe ndenka e kisal e nder diwanuji mabɓe caggal kay oɗo saaha nde jaam fuɗɗino artu toon kono teskama yogay pelle ceɓɓitiɗe joguitiɗe armeji wonande piyanɗe gulɗe gummitima toona ha tenti noon toon to Mondoro ene wonde nokku bireɗo Asharana kono ne kadi tawi nder lawol Tombouctou ha fayma toon to Gundama toon to Mondoro ñande sappo toon kadi ko pelmodiral musgal waɗi toon taw ganduɗa koye werla wonande koñinkoɓe fama yaɓɓi pittola lawol hakkude Tombouctou kame Gundama toon kadi ko noon sifa ñande jeenayde kono ne kadi waɗi pellodiral musgal no fewi hakkude Gaccia kam e l'organisation état islamique ngal pellodiral waɗi hewɓe mbasen pittali men taw koye pelle sifande Alger hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeegom ɗen caɗele kala teskama e ɗiɗon fannuji sen giwi to leydi Mali koto Guinée Conakry ñande jamma aljuma nde colonel Mamadi Doumbouya darni catala
ngal cetal noon ko yuɓɓinoɓe ko fate banggue juɓɓingola wonande coupe afrique ko juɓɓingola coupe wonande juɓɓingola kawguela kuɓeri ndi afrique hitande ujunaji ɗiɗi e nogasi joyi teskama noon oɗona wonande teskama ɓen toɗɗaɓe ne tawe hen gonnoɗo jagorɗo e laamu alpha condé woni sanusi bannama sow on ne tawe e nder oɗon délégation ene tawe e nder oɗon nomination ngam ngal cetal wawa heɓade guila joni ngam yuɓɓinde ko fate banggue statut ji kame hôtel aji e booli ngam heɓanade coupe d'Afrique hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e joyi to Guinée jillu ambassadeur union européenne taw kadi ganduɗa ko jillu makko nokku bireɗo Bevila nokkubireɗo Beyla ne tawi e nder région mo zin coréenne géré coréenne nder leydi Guinée to noon fawi toon hayre makko hanki ngam mahdi toon hôpital mo ganduɗa yaltini ngaalu mum ko union européenne ha tenti leydi France kame leydi Allemagne ɗon ɗo leydi Mali yowa ko ɗon woni hande leydi Guinée ɗo jiyata kañumne ko laamu militaire kono o saaha ene wallite e kala saaha to banggue wonande leyɗele occident ena ha joni toon to leydi Guinée keddoɗen to Guinée hoyfini no fewi ko fate banggue haɓade ñaw coronavirus to bowal laaɗe diwoje ngal Cheikh Ahmed walla mbiyen ngal Ahmed Cheikhou Touré woni Guepsia to noon ustama no fewi wonande on joguiɗo carnet vaccination ene wawi nadde leydi Guinée hayso tawi woni ala test PCR ko fate banggue ñaw coronavirus kono ne kadi so tawi ala carnet vaccination jogo kam ka test PCR kollirɗo balɗe tati a waɗi test ma ko wona ɗum ko noon so tawi woni ko jaltowo leydi Guinée ene yaaha aɗa wawi yaltude e leydi Guinée tawa waɗani test PCR kono so tawi ko leydi ndi paɗa ndi kañumne wayi kono leydi Guinée no ittiri ni aɗa jogui tan carnet ma vaccination aɗa wawi yaade so tawi noon leydi ndi paɗa ndi hay so tawi a joguima carnet vaccination ko ma jogoɗa PCR ɗum a waɗat ɗuma ko wona ɗum ko suumade natti wonde hunde lawɗinade e nder leydi ndi to Côte d'Ivoire wuyɓe ɗiɗo taƴannoɓe e booli ha tente lawol buuna wiyaɓe Teb Oumar Booli ne wonde Yubbe Diallo ɓe noon jagganoɓe caggal kay nde ɓe daari e yeeso suudu ñawore ɓe qirlima kamɓe tigui mbaɗi hen accident ji haaɓe jooɓi pittali tati yimɓe caggal kay ɓe jogui ko laaɓe mabɓe e fetilaji mabɓe ɓe taƴanama duuɓi nogas e kaso ferme ɓe jiyata nangue e nder leydi Côte d'Ivoire kam e kasoji mum kala to Burkina Faso police Wagadugu ne haaɓo kala kene wiye jeygu sangara yoga e restaurant ji kam e boutique aji tawiteɗi e sara école aji ngam teskede wonande ɓen étudiaji janggoɓe école aji walla élevaɓe koye mumen kala nde jalti e kala saaha kewi ko hutorade oɗon sangara won hen sahani jomum yaaha ha watta ɗarde taw koye nder école ɗum ko caggal nde ɓe pewni butulaji biyeteɗi mix a wawata andude ni ko sangara woni hen kono ɗo saaha ɓe guitti kala kene wiye yogay boutique aji kam e restaurant aji ha gonoji e nder école aji ɗi kala yeeyoɓe oɗon fannu ɓe kolitiji deɓe ko ittude ɗum e nder leydi ndi kala beele moƴƴitinde jangde kam sukaɓe ɓen janggoɓe to RD Congo taati toon woni de rayma goto train ɗum noon ko ñande jamma aljumane jofi aseeɗa ko train goto rayi toon ha ganduɗa kene foto wonde capanɗe jeegomo neɗɗo mbasi en pittali mumen capanɗe joyi ɗiɗi neɗɗo gañima hen gañande musse no fewi e wiide biteɗo ma yongo dombe ko on holliti ɗum gila to Lumumba si to leydi Congo keddoɗen ha joni horejo leydi Congo woni Félix Sen Sekidi yeddi ha mimi leydi ngam wiyede oppirima e ɓernde taweteɗo toon to Bruxelles lamorgo leydi Belgique holliti ari toon ngam yurnitade cellal ɓandu mum kono noon oppiraki e ɓernde ɗum ko caggal ndiɗin konguɗi ɓuuri jayde e nder leydi Congo to Tchad ko ñalawma hannde ale ɗo fuɗɗi jonde kaldigal hakkude rebel kamɓe ɓen dawriyankoɓe nonne kadi e laamu militaire jooɗiɓe hannde o e joppere laamu leydi Tchad nden jonde noon waɗi ko toon to Qatar to Doha laamorgo leydi Qatar jonde ngam dogde koyɗe jaam caggal pelɓodiral bannogal hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e goho ha Idrissa Déby itno wasen fittanum caggal noon caggal mum
ɓi gonnoɗo hoorejo leydi woni Mahamad Idrissa Déby Itno Fodino ma wat kaldigal hakkude mum e rebel kono ne kadi ma dumbita ɓen dumbaɓe taw dumbira ko dawrugol ma artir ɓen waɗaɓe exil forcé waɗaɓe tan caggal leydi mumen gartata kala ma gartu gam tawtorede jonde kaldigal beele ɓiɓɓe leydi ndi kala gonta e jaam ko nden jonde fuɗɗi hannde toon to Qatar to leydi Cameroun teskama bartogol ne ɓurti e nder leydi ndi no feewi taw kadi yaltini ngol cimtola ko ms woni tambiɓe cellal ɓalli windere nde ɓe kolliti hitande ujunnaji ɗe 19 ɓe limi kene fota wonde ujunnaji ɗiɗo e temedde tato e capanɗe tato e tato neɗɗo woni ko warti itti fittandu mum ha laaɓi e nder ɓandu mum hen temedde jeeyo e capanɗe jeegomo e jeenayo ko debbo ujunere e temedde jeeɗiɗo e capanɗe jeegomo e tato ko gorko so tawi noon ko worɓe ɓe ɓurɓe hen hewde mbartori ko fetelaji walla ɓoggol ko rewɓe noon ko ɓoggi tan joom nangata worsa e dande mum a liggina hoore muɗum a toggabo Ali Bongo Ondimba gorko jaarowo e duuɓi capanɗe jeegom e tati dañƴo AVC gila hitande ujunnaji ɗe 17 mo ganduɗa hannde yaadu mum fewani no feewi gila nden noon hannde ene laami leydi ndi holliti ñalawma hanki o ma won candidat hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati ɗum noon ko sumgoji hitande fayande o holliti ma won candidat tene mawo gaño ɗum noon ko ñalawma hanki o woni 12 lewru mars nde ɓe mawninanno manditare wonande parti mabɓe parti PDG taw ganduɗa ko parti démocratique gabonais mo ganduɗa hannde dañƴo duuɓi 45 hanki o holliti ko candidat tene kadi ko gañotoɗo kanko Ali Bongo Ondimba kene foto wonde 12 missile balistique ɗum woni ko tira subaka hannde o iwde e nder leydi Iran woni hen wiɓe ko Irak woni hen kolliti e koye nder leydi Iran e hoore mum woni hen kolliti koye boowal leydi Irak kono andaka taw holto missile aji ɗi giwi kanji 12 kala ɗi bedda ko to nokku biyeteɗo Erbil noon woɗɗani Israël e wiide communiqué yaltini ɗum koye rendinɓe sembeji haɓade pelle ceɓɓitiɗe organisation état islamique de Kurdistan ɓen koliri ɗiɗon missile aji ma en gartoy hen so en keɓoyi ko ɓuri hen labde 18 ñalawma hannde ko Russie woni ko udditi fiyande mum faade Ukraine ɗen piyande noon kala ñalawma garɗo bomboje ne joore e ɓesguji Ukraine naɓe hannde dogɓe million ngaji ɗiɗi ko fayi ɓitti payi Europe kala hannde ɓitti mo ganduɗa hannde kala kene wiye nguura koko ɓeydi serde koko ɓeydi musde kala kene wiye luwas noonne kadi carburant gaz gueɗe kala ɓeydima ngam teskede Russie ne jeeyno e leyɗele ɓurɗe wawde wallidde windere nde ko fate banggue gaz kam yoga e gueɗe newnude ha tenti to banggue nguura guila noon ɗiɗo hen kareli mbaɗi gueɗe ɗe kala ko cattuɗe ñalawma hannde o noon watti 18 ñalawma ko ndeɗo fiyande waɗi toon subaka hannde o ɓe bombi camp militaire taweteɗo banggue hirnangue leydi ndi woɗɗani Pologne no feewi kene fotto wonde koninkoɓe jeenayo ɓe leydi Ukraine mbasi en pittali mumen kene fotto wonde 59 gañimi hen gañande musde no feewi musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kabaruuji garande en tikkiɗe hannde o ɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar ketki malaki jaam yo jaam Allah hiranena